Kanko wonnoo danninoya, ina wona wonataano. Eh, tantine. Comment tu vas? Aan, holto ngummiɗaa? Eh, laisse-moi saluer d'abord. Jooni kay waɗ saluer waɗde mi nan. Ça va bien? Ça va. Toujours je viens à la maison, on te trouve jamais. Holno turfirta kam galle? Sukaaɓe nan toon tan mbayno ko hay gooto anndaani, welelel hay gooto nanta. Ɗum waɗi ko mbaɗanoomi ara mi jooɗo ɗo. Oui, si, même si quelqu'un y a cas urgent là, il vient à la maison, il te trouve pas. Maintenant là, je suis venue te parler du vieux là. Hi. Le papa de Yero. Baaba, mbaɗɗaa, ça va? Mawɗum, alhamdulillah. Gese paanoomi ni pour yiide ma quoi. Hami daña. Pour holɗum? Pour je aɗa ara gese. Mi araani pour remde de. Ah, eyi, moƴƴi. Min mi araani pour remde. Ayi, juuɗe am de no wayni min mo. Wo, min mi woppi affaire gese bo. La ilaha illallah. Moi, je suis pas là pour les champs de. Ah. Je suis pas les cultivateurs, je suis les autre chose. Autre chose holɗum? Min mi araani, min ngarmi ko pour wiide ma, min jawdi ma de, gila mi debbam ari haa jooni, min ngardumi e debbam. Njiɗmi ko ndokka kam jawdi gooto, mi hissana mo ɗum au moins o yiya teddungal Fuuta. Parce que mi wiinoomo teddungal Fuuta, so a ari tan a hirsanete jawdi. Donc gila nden noon, gila nde min ngari une semaine hannde hay dara yahaani. An aɗa selli. Ha? Aɗa selli. Min mi hirsan ma jawdi. Eey. Aɗa arti, mi hirsan ma jawdi. Eey. Eey, ɗum no amnorto. Ko teddungal, wona c'est pour les égorger les moutons, pour ma femme, o yiya teddungal Fuuta. Femme holɗum? Debbo mo. Ɗum ko debbo. A addaani de. Ɗum wona debbo, Yero. Ɗum noon wona debbo. Ɗon noon woni problème o, Yero. Artuno fof won ko ngaddi. Ngarti, ngaddi, ngaddude. Kono aan ngarta, mi annda addi kaalis, mi annditta, kono ngadduɗaa ko ɗum ɗo. Ɗum njiimi. Ɗum wona debbo. Ko debbo, wona ko gilli woni ɗo. Holko njiɗa? Wona ko amour woni ɗo. A yiɗi ko bon. Ko woni amour? Wona ko amour woni ɗo. Amour woni ko amour woni ɗo. Holko njiɗa hen? Amour woni holɗum? Holko woni amour? Ko l'amour, il m'aime, je l'aime, nous aime le haut. Comment tu veux que je fasse? C'est amour. A emi ko moƴƴani. Minomo koloto. Émergent. Mon amour, tu étais où, toi? J'ai cherché partout. J'ai allé chez les Ndiaye, mi tawaani mo toon. Tu étais où? Qu'est-ce qu'il y a? Tu me parles comme ça. J'étais où? Moi, j'étais en train de travailler dans cette grande maison-là. Qu'est-ce que tu faisais? Je t'ai cherché partout. Tu me cherches partout, pourquoi? Au lieu de m'aider à travailler, tu m'as amené dans l'enfer ici et tu me parles. Quel enfer je t'ai... Oui, eh, viens, ɗo, ɗo, ko enfer alaa ɗo. Quel enfer encore? Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi tu es encore passé? Je t'ai cherché partout. Je suis allé dans les galle Ndiaye Ndiaye. Je suis allé galle Sissi. Tout le village, je te cherche. Et là où je passe, on me dit, ta femme est passée ici. Et elle porte une robe comme ça. Tu sais, tu trouves ça normal? Tu trouves ça normal? C'est ça ton rôle? T'as fini? Tu me cherches partout, tu me cherches partout. Tu sais très bien que moi, je suis pas là-bas. Moi, je suis dans cette maison-là, cachée ici, là. Dans les trous de cette maison-là, en train de faire les tâches ménagères. Et tu me cherches dans les maisons des gens. Est-ce que j'ai le temps de faire tout ça, là? Je comprends pas. Je t'ai appelé, tu n'as pas répondu. Mon téléphone, là, je n'ai pas mon téléphone. Je l'ai laissé dans la chambre. Moi, je suis en train de travailler. Regarde dans cette grande maison-là. Depuis que je balaye, je n'ai pas fini. Maintenant, là, il me reste encore plein de choses à faire. Moi, je dois préparer pour 100 personnes. Je dois balayer. Je dois faire lessive pour 100 personnes. Toi, tu m'as amené ça ici pour ça, alors. Moi, je suis pas ta bonne, oh. Je suis pas la bonne de tout le monde. Moi, je suis ta femme. Je suis venue ici pour toi. Je t'ai aimée, je t'ai suivie, je t'ai donné mon cœur. Je suis pas venue ici pour travailler. Ici, c'est Fouta. Ici, c'est pas Côte d'Ivoire. Ici, c'est Fouta. Ici, il y a des valeurs. Il y a des valeurs, il y a beaucoup de valeurs. On a des valeurs. Des valeurs de spirituelles, des valeurs de religion, des valeurs de femmes, des valeurs de culture. Ça, c'est notre valeur. Toi aussi, tu essaies tout simplement de le faire. C'est simplement ça. Essayez de faire, essayez de faire. Regarde toute ta famille maintenant là. On ne m'accepte même pas. Personne ne veut parler avec moi. Si je parle, ils commencent à me critiquer, ils commencent à me dire du n'importe quoi. J'ai quitté mon pays là-bas, je suis venue ici. Quand j'ai quitté Côte d'Ivoire là, si je savais que tu allais m'amener dans la brousse, je n'allais pas venir. Ici, c'est dans la brousse. Ah, c'est la brousse, hein. Tu vois ça? Regarde là. Ça là, ça devait être dans la brousse, non? Holno wayi? Ɗum na wona tan. Wona, wona haydara, no anndi Mamadou. Wona, wona haydara. Non, non. Aɗa anndi no foti lebbi woni 1 an? Mbeɗa anndi kay, lebbi 12. Wona ɗum woni 1 an? No foti balɗe woni? Wo, ko an, hoto haalnam ɗo wayi? Mi yaha mi ƴetta ɗo R5. Jooni no ari ya? Eyi, wadde moƴƴi haa ɓooya. Ayaan, min ne ma en kejjata ɗo, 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 ɗo. Papa, tu es mon beau-père. Le problème, c'est qu'on se comprend pas. Beau-père ala. En kejjata ɗo. Wat gaɗe rewɓe tan ngona ɗo. A waɗani ɗum. An Yero fof dégage. Moi, je dégage ici. Même Yero, même Yero va dégager ici. Eh. Parce que toi, je ne sais pas. Ça, c'est pas comme ça, quoi. Moi, je comprends pas votre langue, papa. Quand tu me parles, il faut me parler doucement, comme ça, je vais comprendre. Je ne parle pas doucement. Tous les problèmes là, moi, je comprends pas. Problème là? Problème du sac. Si c'est manger là, moi, si j'essaie de comprendre là, tu veux dire, moi, je dois préparer pour toute cette maison là. Eh, papa.